Ville Air. Mawɗo Samba so tawi yimɓe ne paye élection hay sinno ko wiide ko ɗum guerre c'est trop ɓurti ha fakiri kono kam ene wawi wiyede kadi ko ɗum guerre nde tawno enen won réalité ji ɗi ganduɗa nenayi e meɗen ko ardi fof holko jooɓiɗa gam huccande ko faya ko mairie payandi ko jooɓiɗa to banggue haggilantagal to banggue gandal to banggue wondiɓe yimɓeɓe ganduɗa huufoɓe ma jogorɓe hufde so Allah totti on holko jooɓiɗa to banggue ngaalu holko jooɓiɗa ko jooɓiɗa ɗum ɗo de sa haalni ɗum yimɓeɓe programme mo ganduɗa yimɓeɓe enen ɓe oɗo de ko yooɓi ko so tawi en ballimo janggo ma ɗum wona men nafoore holko jooɓiɗa taw tan wona grand boubou ñotaɗo ha yooni ko jooɓimi ko dendagal hawre walla commune mo hawre wawi ɗum settade hay so tawi haala élection o haalaka wona jawdi wona gandal yetti ɗon ala ko yidde e engagement yetti ɗon e dardade kadi tiɗɓe ɓe ganduɗa ko yiɓɓe ɓamtare commune o yidde waylare commune o ɗum tan woni mbaadi cuusal woni mbaadi engagement darade so tawi a eɓɓini hunde bande en walla tawi tan ni miijoji munen gaari e waylade commune ballimama mbima ar won ko addini ɓe wiide ya ar ko kamɓe noon wona min wona to gandal wona to jawdi wona to laamu ala ko jikke e kiram mo jogaɗo guila haala élection ngaji kalaka ko ɗum woni sababu darde nde ko ɗum woni sababu cuusal huccide ɗum nde ko mbiɗe jogui denti tiɗɗe ɓe ganduɗa ko commune o ko tiɗɗo yiɗɓe commune o yo waylo ɓen noon ko ɓe darda ñalawma hannde ko ɓe goni cuusalam ko ɓe goni ngalam ko ɓe goni fofof am fofof ko kamɓe hay hunde mi wonani nane a haali présentation ma a haali hinde hay sinno hande ko ɗum yimɓeɓe ko ɗum gonka ko ganduɗa mentalité telliɗo quoi c'est terre à terre mais wonɓe ganduɗa ko ɗum wonata armée de guerre munen woysayo eywa hay sinno a wawa a jaɓata kaari yo ardoma e on banggue hol peeje e hol stratégie mo lelnata ha mbaɗa yimɓe sensibilisé e ɗum ɗo ko ni foti wade ɓe mbasa yiide Samba Keefi Kassé maabo ɓe jii ɗum jiiya Samba Keefi l'homme de développement Samba Keefi neɗɗo Samba Keefi ganduɗo ko yiɗi ko wadde Samba Keefi jiɗɗo yaltinde en e ndeɗo tampere taw ɓe mbasa yiide Samba Keefi maabo pourquoi Samba Keefi mana ene ardomi hol peeje ɗe joguiɗa ha lelna ɗum ha naata tigui rigui e won koye nde tawno ne waɗi koye ɗe ganduɗa hay sinno ñolani e puɗɗima ɓudde ɗum wonan tan ene jogui yimɓe mun ɓen ko noon tan sifori en jogui génération o ñalawma hannde o noon yalti hen feeranmi hen ko jeeyɗo gueɗal mum komi ɗaldu ɗum gueɗal mum ko ndendami ko jaab ndenden ko jeeymi ko ɗaldam ɗum noon ko ɗum woni hen feere meɗen dendagal ko gardiɗo e commune he dendagal gonɗo wuuro gonɗo hen joom wuuro gonɗo hen almami gonɗo hen responsable leñol goote hen foof ko hindi mum ne eko jogui ko eko jeyno ko sona ko ɓeyduɗen hen ala hen ko gustaten ko heddi ko noon ha feere commune ɗum so tawi ƴeewama lamdaki hinde lamdaki leñol lamdi ko wakkilare lamdi ko yidde ɓamtare lamdi ko yidde ɓamtude mbiɗa yakori ko gonga ne woodi kala génération mo jiiɗa ene woodi ɓeɗo ko intégriste en tan ko tubakoɓe mbiyata ko intégriste ne wawi wonde banggueji kala e nokkuji ko nanggui ko ɗum tan mbayligo muɗum weeɓani kono a yiyat tawat ɗo hande jinnaɗo oɗo gorko woni ko mawɗo idée mo joguino on jogui ɓiyi ko hande idée ji ɗi ne certi nde wonno ko mbayligo way noon kadi ko zamanu o sifori hon noon en jettima hande en 2021 idée ji joganoɗi guila 1900 ko seeɗa ummorto ko seeɗa iwirta ha yimɓeɓe ɓe dutto e lasli soɓe duttima e lasli seeɗa tan ma en mbawa wurdude kadi ɗum koye entre temps tan ɗum ɗisi waylade seeɗa kono sa calcule guila e temps Cheikh Oumar Fouti en radiallahu taala anhu ha ceerno Souleymane Baal en ha e zamanu Bayla Pérédio en mo gonɗo ɗo to Hawre sa yurnima ɓen zamanu no gurduno
goto fof koko rokka gueɗal goto fof koto jogui to wonto henna goto fof kon jogui valeur dans la société ko entre temps tan woodi yolde kewi ɗon ha haqqillaji ɗi ɗisi bonnede seeɗa kono ene jorta inchallahu taala avec haalullaji yimɓe e gande kese e hestitinede gande hestinede famuɓe gandal kam kesal ala kono famamu ene kisel ne woodi ila yawmal qiyamati zamanu o ma change ma yimɓe gartu ko affaire nde koko wayli seeɗa tan kono ko ɗum wonno ɗo ɓoyani ɗum noon ma ɗum arte place muɗum so Allah jaaɓi ko mawɓe ɓe koɓe tafno koɓe joƴƴinno e Fouta ko ma ɗum artu so tawi génération o darima génération o timmi wallitirima jiggoyade haqqillaji mabɓe ɗi itti haqqillaji keesi lomiɗo ɗo seeɗa ɗi inchallahu ma Fouta men wonta Fouta haano jiiɗen ni so Allah jaaɓi bisimillahi voilà mawɗo Samba enen gandi commune aji men jiida e won commune aji men ngala ngaluji ngala nokkuji ɗi ganduɗa ene mbawi yaltude ngaluji ha heewa te sa ƴeewi commune oɗo commune manam mo teɗantuɗa wonno communauté rural donc ko firti ko commune jaaƴƴo ewa sa ƴeewi ɗo joni guilɗo ha ndewa ɗo ha telloɗa dunde ndewa wuuro manggo jaaha ha ko wayno ɓulɓi en jaaha ha ko wayno luguinodi en e guure goɗɗe baɗe noon ko wayno akkare en eywa hol programme mo joganiɗa guure ɗe ganduɗa taw goni ko dow ɗo ɓuuri towde taw jiiɗa e guure tappamaje gonɗe e palol dande tali eywa caggal enen nokkuji men ɗi gona nokkuji bawɗe jibinde ngaalu commune mo Hawre ene jogui ressource sa yi wayno wayni ko gardigu ganduɗa wawa firtude hay hunde commune mo Hawre ene jogui jeeri ene jogui waalo ene jogui ladde ene jogui daridi ene jogui nokku ndemeteɗo ha yaaja ene jogui ndiyam andi on commune so tawi ene jogui ɗum so tawi yarani yeeso ko wondi ko gollaka yimɓe min e miijam wona yondinade tan e ballal ala ko fodde dendagal sukaɓe meɗen anduɓe rendindeɓe fecca e mabɓe miijoji jodade e mabɓe honno commune men ɓamtorto ha goto foof wawa hen dañde gueɗal mum ha tiiɗa surtout sa yurima banggueji nokkuji men ferlo laabi moƴƴi ngala jogui guure école aji ngala bureau état civil ala e ladde nde waɗanaka faroji ganduɗa pour wadde lutter contre les incendies gueɗe baɗe dani eɗen jogui waalo ganduɗa waɗaka aménagé rien ko waalo ngo tan ne wawi jogade commune mo Hawre taw jeeri ndi jillani ɗum noon ko wasi ligguede dendagal guure ɗe so tawi en kiisima tan ni banggue immigration so tawi rien ko immigration tan so rendi feere maɓe mbaw ɓunnade miijoji ganduɗa haɓe mbawa ɓamtude dendagal commune men kala mi addi nden feere gila ko adi hande gila ko adi affaire communal on saha mi sari ɗum e dendagal commune mo Hawre mbimi ene jogui guure woto ƴeewen guure men mawɗe ɗe tan kaari wuuro kaari hande dañi poste santé wuuro kaari dañi école wuuro kaari dañi école ko sukaɓe munen mbaɗi joni noon holno miijortoɗen wuuro ngo ganduɗa ko galleji sappo walla galleji nogas holno ɓen keɓirta hoto ngal gueɗal dendagal immigration meɗen wonɓe Europe wonɓe Afrique wonɓe États-Unis ndenden mbaɗen kees goto kees o won sanga wonanɓe en ladde jokkodira e partenariat ji ɗo e 10 ans inchallahu dendagal wuuro wongo e commune Hawre nogo woɗɗiri foof mango dañ école mango dañ poste santé mango dañ ndiyam mbaɗen centralisé dendagal ndiyameje meɗen holno miijortoɗa Hawre tan forage mum paana wona e hakkude bone ndiyam taw jamguel ne jogui ndiyam ɗeɗo guure ganduɗa so tawi mbaɗi centralisé kala wuuro hen go pango heddingo ne wawi heɓide hade wongon pourquoi a yi nokkuji goɗɗi ndiyam ne nawe fodde 200 kilométres hol dalili ko ferlo ene jooɗo taw ala ndiyam taw ɗega guure foof eɗen jogui taw kadi ene jogui hen guure mawɗe ne wawi waɗede investi ha dokka dendagal guure takkiɗe ɗon inchallahu miijo men so tawi Allah newni ko jiɗɗen ko faate ndiyam ko faate jangde ko faate santé ko faate bedda fof ma waylo kono noon ko enen ko minen daroto dendagal commune o daroto l'état président Macky Sall addi idée e Sénégal émergent noon o yiiɗi ko dardade yimɓe yiɗɓe Sénégal émergent idée ji amen
ko yomin jogo ɗin ideji min mbaɗa émergé commune amen laamu wawa wattude amen haqqillaji wawa andude oɗo de ɓeɗo de ko vrai compagnon en won sanga goto foof ma yi hen hoore mum ma yi hen ɓurale ɓamtare mawɗo men sadama ɗi fata o weeli jingande noon ko duudotoɗo kono ɗaccemo warami ɗum yahata ɗum ɗon no tinnoɗen commune o dendagal foof minen dardoto ɓiɓɓe o min golla on saaha kala ko laamu wawi wallide min kala ko partenaire mbawi wallide min commune o ɓamto e dow woni ɗum noon ko rendude feere ko rendude famamuya e rendude rendinde gande joom jawɗele ene gewne woda ko gaddi joom gande ene gara ko noon yimɓe ɓamtorto inchallahu taala ko ɗin ideji jogani ɗen en ko ɗin miijoji jogani en ɗen fofof noon ko heddi ko koye juuɗe commune he woni mbiɗa ƴewniɓe dow ɗum nde min ndendate dow ɗum wona gandalam wona jawdam fofof ko kamɓe kono noon ma en ndendi miijoji ha no ɓamtori inchallah bisimillahi mawɗo Samba Keefi ko welama mawɗo nde bismiɗa min ɗo henna e hawre waddudema yewtere kadi hollidde yimɓeɓe ene waɗa saaha aɗa yiya neɗɗo ene yaaha tawa anda ko woni e nder muɗum ɗum noon min dañi welama mawɗo humpitade min neɗɗo o ɗo rewi ɗo ko woni hakkille mum ko e miijoji muɗum ɗi hande sa huccitino e dendagal bandiraɓe commune hawrenaɓe Fayakole 23 janvier aɗa waɗa erago e saɗa wasi nde tawno enen kadi élection ngaji meɗen ɓurdirani e guerre sukaɓe cikketen soko tawi mi wondani e ma tan mi añima ha abadan da man dappat e wasiyo mo mbasiytoɗa ɗon wasde neɗɗo o wasde woddude Samba Keefi firtani ene añi Samba kañum e hoore muɗum ene wawi tawa ko wasde yadde programme Samba anje goɗɗo wiide mi yadane kaari firtani anje goɗɗo wasiyo mo jertinta yimɓeɓe e erago yimɓeɓe soɓe gondi soɓe gondani to banggue politique eɓe gandu kam kamɓe ndindi juma ndindi jama ndindi bamule ko ɓuuri ko tidde wasiyo ma e mbañorɗa bandiraɓe so lamɗo debbo jaɓi kay seydi Koume Allah jarama jarama mbiɗa wasi dendagal ɓiɓɓe commune mo Hawre e partiji certuɗi e miijoji certuɗi yimɓeɓe foof godata ko neɗɗo goto ɓe ganda ko imminiɓe ko gueɗel gotel so tawi min ko imminimi ko personnellement anne tawi ko ɗum imminma en lurdata goto foof noon ene jogui miijo mum goto foof ne jogui yidde muɗum so tawi kilodirten ko ɓuura moƴƴinde ɓuura wadde ɓen ko neɗɗo goto mi yiyani e rival am mo poɗodiranmi gañgu mi yiyani mun ko wiyete hasidagal ala nde wonnoto am ɗo kam ɗum ala am faade muɗum goto hen foof mbiɗa ƴewno ɗum tan yo andu yimɓeɓe ɓe darini ko développement goto noon goto foof neɗɗo ko ɓerde mum laami ɗum donc côté ko jiɗɗa ko yit e micco noon jiiti sa telde hoore ma neɗɗo ene waajo hoore mum telto hoore ma mbajoɗa hoore ma ko gondumi oɗo ko beele ko nafoore am woni hen walla ko yidde tan nde alda e nafoore won saaha ma wawa waccade hoore ma ko gonga o mbiɗa yiɗimo kono noon somi miccima haqiqa de o mami alda o miijo addigo o darde mum dari nde ndeɗo darde nde ko ɓamtare won saaha ma wawa wadde hen basculé taw a immaki to gonnoɗa a haalani hen haala bonka mbiɗa wasiyoɓe tan hay goto to yennu goɗɗo on hay goto ƴetto goɗɗo on hay goto to haaɓe goɗɗo on ko ƴeweten ko eɗen ndendi mbawde hebde hen foof so tawi Allah newnidi ɗum o wawa yaade sona taw ewnima dendagal bandiraɓe rival en ɓe keewi parti ji ɗi keewi tendance uji ɗi keewi kono min ñaguima hen Allah so tawi Allah newnini kam e guila e laamiɗo hande ha e laamaɗo hande ha e jiɗɗo kamɓe fof mbiɗa ƴewniɓe nde min ndendata junggo e fandu min ɓamta commune o nde wonno commune o ko minen ndendi joom gueɗal ene wonnoɓe ɗo ma dokke gueɗal ɓe galano ɓen ma dokke gueɗal inchallah bi isnillahi ko wonko yurmini ni ko woni ɗo e Hawre ene metti haalde so tawi ko woni ɗo ko kadi wasata taw ko ɗum woni guure goɗɗe ɗum foof ene joga e miijoji meɗen calcula ko wayno hande bayla Pérédiano ko nanate e Fouta a natata Hawre ni jiiya ɗo image muɗum a yita e Fouta ni wiya ɗum ɗo image muɗum wona ligguey kono nande hande jiyaɗo amen Cheikh Alhaji Boubacar Bounoubar Ba ko felle jiyaɗi e oɗo diwan ajita ɗo fof hunde ɓarake kene sittini yimɓe ko kañum woni ɗo ko hunde fonnode immenede e dendagal kinɗe ɓe ganduɗa ko auteur de développement darinoɓe golli Fouta golli commune mo Hawre normalement kala logiquement goto foof ardiɓe hinde meɗen jogo ponno filede lefol ganduɗa ko représentant goto fof yiyano hoore mum goto anda hoore mum yimɓeɓe mbawa siftinde yimɓeɓe ko wonno nden ko certes ko woni joni ko saabu ko woni joni ko wona ɓuural wona ɓamtare en gari hen ɗo ha ɗo seydi Koume Allah jarama jarama oɗo noon ko jeewo galle o woni Coumba Ceydel Sare
en tawtora émission musidɗo men Cheikh Alhaji Issa Ceerno Bocar Oumar Ba ene tawtora émission Cheikh Alhaji Boubou Demba Seck mo ganduɗa sa haali ɗum kam ala majjuɗo wona e Sénégal wona e Afrique central. Allah jarama a jarama seydi Kome min beltima kala ko woni hen perguitte hamin ñaagui dendagal commune o yo yaafo min wona ko neɗɗo yiiɗi haalde ko fof wawa haalde ala koko Allah hoddiri tan yo yalte e sawto ma mbawata haalde kala ko woni hen perguitte eɗen ñaaga yaafoya fof noon ko yidde wiɓe ensemble ndenden ɓamten commune men ɓamten leydi men ɓamten fof ɓamtoɗen e nder he génération garowo wawa wiide ɓeɗo golli ɓuri no wayani. Allahumma salli ala rasulullah. Ville Air.